Peeñɗi simore jeetati. Negel takkiti takkande jeeɗiɓire nde, asaman o wiccel ma won hedde feccere wakko. Tan jimi malaikaji jeeɗiɗi dariɗi e yeeso Allah ɗi totta buutuji jeeɗiɗi. Malaika goto jogiiɗo pehel kanŋe heɓoyi to sara sakkorde to. O totta cuuraawi keewɗo yo ɓeydu ɗum e toraali dendaangal seniiɓe gonɓe e dow sakkorde kanŋe wonde e yeeso jappere nde. Cuuraawi o duumtii e jungo malaika o yanti e toraali seniiɓe ɓe e yeeso Allah. Malaika o ƴetti pehel ngel, hebbini ngel e jeygol sakkorde he, weddii ngel e leydi tan digaali ndille. Sawtaaji iidi majje maji kadi leydi yerbi. Caggal ɗum malaikaaji jeeɗiɗi jogiiɗi buutuuji jeeɗiɗi ɗi pewnitani wudtude. Gadano o wutti buut mum tan marmballe e jeygol yillondiraangol e ƴiiƴam bedda e aduna. Tataɓal leydi, tataɓal lekkule e huɗo hecco ko fof cumi. Malaika ɗimmowo wutti buut mum tan ko wayno hayre mawnde huɓɓore wedda e nder geej. Tataɓal geej o wonti ƴiiƴam. Tataɓal tagoje guurɗe gonɗe e geej ɗe maayi. Kadi tataɓal laaɗe ɗe firti. Malaika tataɓo o wutti buut mum tan koodal mawngal kuɓɓirowal no docotal teɓɓiti asaman, saami e dow tataɓal maaje wondude e dow cewle ndiyam. Ngal koodal wiyete ko kaaɗeeki. Ngal haɗni tataɓal diƴƴe ɗe rok ɗe mbari yimɓe heew. Malaika nayaɓo o wutti buut mum tan tataɓal naangi, tataɓal lewru e tataɓal koode piya. Mbele geɗel heen fof tataɓal mum ina niɓɓiɗa, e mbele jamma e ñalama fof ina mbaasa tataɓal leereeki mumen. Mboɗo ƴeewa tan haa nanmi ciilal beeyowal ina wiya daande tekkunde: musiba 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 woɗani yimɓe aduna sababunde taade buutuuji keddiiɗi ɗi malaikaaji tati ndogori wuttuɗe ɗi